Immi, immi. Bobo ran no. Immi. Papa. Ah, ba. Wi ma no. Ko ɗon le fof. No waɗi hannde kadi? Ɓe raɗi ma hannde kadi? Ko papa am no lan ɗowtugol ko mi yaata toon leeso ɓe ari ɓe wallini lan ɗo hanki. Ko ɗo waalɗa? Ko ɗon mi waali. Ari, laawol ngol na haɗo woni. Ɓe, bappa ma yurmetaake gay. Waddu kulle ɗen habbo, habbo mo walle. Ta cukko. Yo. Mai, mai. Waɗa doy nan tayan. Yo. Mai. Bappa ma yurmetaake goy. Ñande fini weeti o an hiɗa jooɗi ɗo, hiɗa ɓiɗo tun, hiɗa fiifo pette tun. Heya, min tanaa du kata e galle an nden yande. Min ko weletanmi ko ɓurtu, mi yiɗa aaden kata o. Mi faalaaka few. Ñande fini weeti o an ko ɓuddu ɓernde tun. Min sago an ñalleede goo mi aray hara ɓernde an nden no laaɓi pos. Doy, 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 doy. Yo. Min ñalandeeje goo no ara sago an accay ɓernde an nden laaɓa, hara na ɓiɗan ko ɗuman. Ɗuman no, ɗuman. Eh, Baya! Na. Baya! Baya, ko to wonnoɗa? Baya, ko to wonnoɗa? Ari, ari ka ñande. Ari, ari, jooɗo, jooɗo, jooɗo. Ko to wonnoɗa? Baya, ko to wonnoɗa? Baya, ta wullu, ta wullu, ko to wonnoɗa? Mi ɗaɓɓitima, mi yonki. Mi ƴamiri kadi, kadi mi yaali ma. Baya, ko to wonnoɗa? Ko to wonnoɗa? Ene. Immi, immi ɓe jooɗo. Immo. Immo ɓe jooɗo. Eh, mi yiɗa naafigiyaagal on goy. O no yehi waɗugol bandiyaagal imo ɗumanna o ɗo ara faamina imo yurmi ɗo. Min mi yiɗa goy. Mi yiɗa few. Allah, hakkunde ma e Allah. O no waɗugol bandiyaagal. Doole ɗo imam. Na ala. O no waɗugol bandiyaagal. On jaaraama. Eh. Wone ɗo imam. Ah, jooɗo, jooɗo, jooɗo. Wone ɗo. Jooɗo, jooɗo. Ɓe wonata ɗo. Wone ɗo. Min ay, woni ala e motaako. Jooɗe. Jooɗo. Ino julle no heewi ɗo. Ko fii ɗum ɗon jooɗe. Ene, mi faalon lanndaade. Jooɗe, jooɗe, jooɗe. Mi yaafo ɗon, accon haqqe nani. Mi acci boobo an on. Kono ko honɗum woni? Ko ɓiɗɗo an. Ɓiɗɗo mo reedu. O, way ko ɓiɗɗo koto an, ko ɓiɗɗo an. Na, ko ɓiɗɗo koto on. Wallahi. Honto baabe makko tigi tigi? Baabe makko faatinake. Biro makko faatinake. Ko minen o suti, aduna o fof ko minen o suti. Oɗo ko honɗum makko? Ko bappa makko, bappa makko halal. He, o ko bandini nani? Yaltine juuɗe mum. O ko bandini. O jiwo. Sina ɗum. Ah. Ɓe wiyay ko feƴƴata. Feƴƴinore. Few ɗon, ko goonga ma baaba. Innde nde a anndaa nde ma neɗɗo mo anndaa mo, wii mo kaaw ma bappa han feƴƴon seeɗa. Soobe. Huunde waɗataama. Wallahi. Ta fottu goɗɗo wiya ko fatturu. Ko awre ɓii halal. A hollay mo bamma ko si Imam, inna allazina amanu. Imamu, hebbe tun. On anndi o. So on anndi o waata wondude o. Ah. Ƴetta mo watto e junngo laamu ngu. Nden ñande mi yewti on, mi acciri sabu mum. Hannde kadi ka tumbo buruure ka moɗori ni jindata ɗon. Ka piikewol ko ɗon o woni. Himo waali ɗon, himo fesa. Woy. Jonno ndi moɗori alata mo ɗon, moɗa mo. Ko mo ɗaɓɓitata mo yiyam. Ko honno yaaruɗaa toon hakkunde ma e Allah? Hersi hoore ma. Ko honno yaaruɗaa? Hersi hoore ma, jugula aaden. Ko hannde, tun hannde goo, hannde, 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 hannde wonata. Kuda e donke, mi ƴettata on, mi artira mo. Ñande kala mi fottiti e makko to, nde laarata ko min e laamu ngun arata. No, on accay mo toon, ñande tawi. Mi wi, ñande mi yehi mi fotti e makko ka buruure toon, ko pick-up ɗiɗi soori arata. Awa, wattata. Galle ma ɗen. Wattata, wattata. Galle ma ɗen, ɗe yeeyete. O jonne, o ñaama mbuuɗi ɗin. Wattata, mo jindi haa feƴƴiti, no hay. Ko an darni ɗo ka. Ko min jeyɗo. O fenay. No laba. O fenay. Ko baaba o darni ɗo. Ko baaba o o darni ɗo. Tumbol leydi ko ɓe kafu ɗum, kono galle ɗen ko baaba o darni. O fenay. Hino mo o jooɗi. Jooni noon, eyi noon ɗa banda. On accay haqqe, min mi feƴƴi. Min mi feƴƴay woni. Kono mi buyinay o hannde. Si a memi mo junngo te, si a memi mo junngo, harmande nde harmuɗa nden. Harmande ko harmande, hay ka jaami fii ma no yewteede. Fale mo banɗo, fale mo. Harmande nde harmuɗa nden, hakkunde Allah, si junngo ma ngo tew memi mo. Si junngo ma ngo ko tew memi mo. A waɗa e kaso ndi hitaande. Ne o nani, si a ne'aaki, wallay mi beppinay mo imam si o ne'aaki. Siɗa anndi ka gorko memu mo. Min kasi mi wonal sabu sokkeɗa hitaande. Junngo ma tewgo memuɗa mo ngo. A sokkete hitaande. Awa. Hara ɗuuɗa ko mi anndi. Memata, memata. Sa hoolaaki, ñande kala mi fotti e makko ka laawol. Ɗe galle ɗo ko nden ñande tippata nder ɗo. Awa, imam. Ko nden ñande waalata ɗo. Yaafe imam. Suudu ma sakkitoru ɗum ka kaso. Awa. Yaafe imam, yandi. An ene, an wunde muusatama. O, an a wulata Allah, a wulata Allah, accita nde suutere ɗo ni. Mo alaa yiide, accita nde suutere ɗo ni e buruure. Kulle ñaama mo, wiya a hon. Ndaarolle ko moko ba ko mi dimo, mi anndaa honno o yaari ɗon, mi anndaa honno o yaltiri. Dima ko yaaya ma nga yaltaani. A innaali a addi mo haa ko ɓaawo kuur. Ko ɗum o yiltiti, haray o yaari ko moɗooji, o haaɓi aduna makko on woni imam. Ko gite ɗen ngulooki ko haray o fiidi aduna on. Ko ɗum o yehi o waaliroyi ko joolol ton, o yehi ko moɗooje, min kadi wona e sago an. Yandi woto lollu innde an nde. Yandi. An, nde a juula ko Fatiha a juulirta, kaa ko Naasi juulirta? Fayde corteeji ɗin fof mi ƴettay. Nan ɗo o si mo juula, o juulata, o. Ay an, a kiikalaajo naweejo wonɗo ɗo, ɗa hutta huppurɗo ɗo, a yahata ka jaamiw. Ñande waaliɗa maayde, min, ko min daroto yeeso ma a juula. Nden ñande ta Allah acca. So juula la ruri ndin so njayon. Pay ko men jonta ya iroya ma. Acce yandi, hey, yaafondiren. Banda. Yaafondiren. Ko hande mi yewtata fii mon ɗo. Ko hande goo haɗata ɗo. Ñande kala mi yii o ka buruure ton. Awa. Galle mon nden ko nden ñande wo wonɗo e majje. Jaaraama, on jaaraama, yehe. Min on mi yehi. An on, an on, en humi. On jaaraama, imam. Mi wonay sabu haa ɓe udde. Acce onon kadi sama kala. Ɗum. Acce, hey. Imaamu kadi waɗi mettu ɓernde yo ɓe. Moodi. Eh, Jugula. Ene an a hersinay lan. Eh, Jugula. Ene an a hersinay lan. O hersinay lan. Hande mettataama ɗum ɗo. Accu. Accu. Accu, mi helay ɓaawo ma ngon jaaja, wallahi mi gayntoto ma. Accu. Mi tole. Hande a waray lan ma wara. Mi tolete, accu jaaja. Ala. Ala. Watan. Ñaka ma mi, accu jaaja, miɗo herse. Ene, an ko honɗum, ko honɗum naadu ma e waasere needi? Hiɗa ƴetti dungal ko en ma hiɗa haylo. Ko ɗum o jiwo hayloto? Immo, mahi, wakkilo, mahi. Naɓanan ɗum to. Ƴettanan ɗe loope pattoya to. Muñoogu aden ko rorrugol lan tun, bonnugol lan innde nden tun jokki. Muñoogu ko bonnugol lan innde nden tun jokki. Muñoogu no hersinde lan. E mbaɗe salte bonɗe ko dugula ne. Ya tawa ko imam o ƴettata nokka adda ɗo fi. Eɓe. Awa lollu innde an nden nde jiwo. Hombo? Hey kan, hey. Ko hombo? Hey kan, hey kan. An, ay an, ay an seytaaniiru, ay an jinnaaru ndu. Si mi maayaari ko pelette, ko ɗum ɗon heddi mi waɗaari ma taw, kono ko ɗum mi waɗata ma e ɗe balɗe ɗo. An mi ƴetta ma, mi yaha mi unoya ma e nder gayɗe. Mi anndi a wumiɗaa goy. Mi wondi ko bewre wonɗaa ɗo, kono a wumiɗaa. Mi yaha mi ukka ma e ngal ngayka ka mi ukku ma ɗon. Tawa a waawat ko honno ƴawruɗaa ɗon arɗa hay. He! Mi layɓete non, mi layɓete jooni. Bappa. Enen. Bappa, honto woni ɗo? Naati gite ma ɗen jaka maako. Anndi mi helay ɗe juuɗe ma. Honto woni ɗo? Ko honno yiidirɗaa e ɓee worɓe artirɗe ma ɗo? Parce que oo ɗo gorko naani tun on ko on njaatondir. Leggal an ngal. Eey kan. Eey. Eey kan. Walle lan mi hetta leggal an ngal. Bappa, acca. Jooɗi ɗo, jooɗi ɗo, jooɗi ɗo, haa mi gayna ma wowlande. Jooɗi ɗo, jooɗi ɗo. Ene, a yaw yiiduɗaa e njaatigi ma, wi'uɗaa yo ɗowte artira ma ko galle? Eh, bappa, min mi anndaa ɓe. A fenaande. Ni lan no wo ko onon juuldata ko jaami'u duuɗa. A fenay. Ko njaatigi ma mi ƴettuɗaa adduɗaa ɗo. Awa hee kan, hee. Ɓaa tun, ɓaa tun a ƴetti hoore ma a waɗi feetuɗo. A ƴetti hoore ma a waɗi bewɗo. Awa min, Yawre ma nden, yawre ma nden, a addata ɗum e an, nani? Yawre ma nden, a addata ɗum e an. Mi nani. A wawi ƴettude yimɓe jananɓe naadanaali an ko kuuru ɗo. Ko wonno ɓe yiiru ma ko mi accu ma ɗo.